Musidɓe yiɗɓe wonɓe jentaade 99.1 FM, Radio Rural Dalaba, haray fay meɗen salmini on, meɗen weltani on, jarni ko suɓiɗon men ko. Haray ko ka émission men alphabétisation, ɗum ko o haala winnda e ɗemngal men. Wonɗen ka kiikiiɗe ɗo, haray fii ɗum noon, hannde kadi en heɓii ɗo hoɓɓe hittuɓe, ƴellitaniiɓe en baŋŋe ɗon. Ɗum noon haray hewtii ɗo ɓe geli ɗon, Monsieur Amadou Sadio Ba, ko kamɓe woni ko kippi ɗen baŋŋe ka DPE men Dalaba ɗo. No takko maɓɓe Moodi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti, ɓen ko jannayɓe ɗi binndi Atlam Pular. No takko maɓɓe fahin Moodi Asidigu Fuutanke Diallo, ɓe ko winndayɓe defte e ɗi binndi Atlam. Fahin hiɗen wondi e Mademoiselle Mariata Bari, ɓe ko lekkol ɓe ka collège du centre Dalaba ɗo, ko janngay, accake ka collège Miti, ko janngayɓe ɗi binndi e Atlam. No fahin hiɗen wondi e Moodi Mamadou Sadio Diallo, ɓe kadi ko jeyaaɓe Miti, Foore Yaare. Kamɓe kadi ko jannayɓe ɗi binndi Atlam. Hiɗen wondi fahin e Maître Mamadou Paté Diallo, ɓee ɗo ko jeyaaɓe ka commune urbaine Dalaba ɗo. Kamɓe kadi hiɓe jannude ɗi binndi Atlam. Haray noon, musidɓe yiɗɓe, ka fokkintingol yewtere men nden ɗo, ɓay ɗon geli. Haray e ɗumaaji men feƴƴuɗi. Haray émission ji men feƴƴuɗi, en yewtidi fota ko fewti ɗi binndi, kono hatta e fewtinen micro on e Moodi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti, ɓe yiltitano en seeɗa e taarika ɗi binndi e Atlam, ko raɓɓiɗi adaade en jokkitaade. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Haray jamaa on fof hiwraama, mo kala innde mum e yettoore mum e nokku kala ko wontiri. Haray ko yowotiri kon e ɗii ɗoo binndi seeɗa no ɗi sincira. Haray ko sukaaɓe meɗen paykoy, ɓe ben mum iwi Maamun ɗo, jibinoyɓe Zere Kore, neene gootooɓe, o yano inne Abdullahi Bari, e Ishaqa, Abdullahi Ishaqa Bari e Ceerno Ibrahim Bari. Sincugol maɓɓe binndi ɗin taw ko ɓe paykoy, fewndo on sahi ɓe ka école primaire, tawi ɓe yahaali hay collège sakkagol ɗo wona wondema ko e binndi français ɓe fiti ɓe winndi ɗi, maa ko pular woodanongal ngal ɓe janngi e arabu ɓe waawi sincude ɗum. Haray ɗum ɗon ko dokkal ngal Alla jippini ka hakkillaaji maɓɓe, fii yo ɓe waaw waɗande leñol ngol batte. Ɓay hiɗen geli woodi winnduɓe pular ɗuuɗuɓe e binndi sertuɗi, hay hannde wano Porto almanɓe ɓen no winndude ton e Risi ɓen hiɓe winndude haala kan e binndi maɓɓe ɗin, fii no ɓe waawira haala kan, wonaa fii no ɗemngal ngal ɓamtora, ko fii no ɓe huntira haajuuji maɓɓe. Kono ɓee ɗoo nde tawnoo Alla waɗi tigi tigi leñol ngol no heɓira binndol, ɓe waawa heɓude ko ɓe nafitora wano hedditiiɓe ɓen fof jogitori non. Haray ko non Alla jippiniri e hakkillaaji maɓɓe ɗin, ɓe heɓi faale winndugol ka ɗemngal maɓɓe, nde ɓe tawnoo ɗiya binndi fof, ɗeya ɗenɗe fof waɗanaama binndi, woodi ko tabiti e mum, ɓe anndi kamɓe kadi ɗum ɗoo binndol jippataako, ɗum ɗon ko wonɓe ɗoo ɓen ɗaɓɓata, ko konnguɗi arata, ɗen geli e jippagol Alqur'aana on, wonaa kanko ardi e binndi Aarabu ɗin. Jippagol Alqur'aana on ka hoore leydi ɗoo, ko konnguɗi ɗin ari, tawi hari binndi Aarabu ɗin winndanooma e duuɓi guluuji. Haray wonaa yen sikkude wi'en no woɓɓe goo wi'irata binndi Alqur'aana ɗin, no, ko binndi Aarabu. Anglais ko non sinciraa ka hoore leydi ɗoo, français, ɗum ɗoo binndol jippataako. Wonande jogiiɓe faamu wi'ugol wondema kamɓe on no woodi ko ɓe jannga, nde tawnoo kamɓe ɓe muynii pular. Haaju maɓɓe alaa e janngugol pular, ko ɓe waawi janngude ko français e anglais, ko ɓe waawaano kon. Yo ɓe waaw anndude ɓen ɗon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ko e binndi mum ɗin woni janngude. Français jon no janngude e haala mum, anglais jon no janngude e haala mum, arabe jon no janngude e haala mum. Ko ɗum waɗi si ɓe waawi gaynude goɗɗum. Ko honɗum woɓɓe no yawitoo wi'a, enen yimi yehii, ko honɗum gayneten ko ɓeya gaynaali? Awa, ko hondu sey ɓantotoɗen? Leñol kala no mari ko ɓe innata kon waliyu, ka haala pular ɗum ko savant. Ɓe innata ɗum e ɗenɗe français, alaa mo alaa savantjo, kono savant ma on waawi nafude wo, waliyu ma on waawi nafude wo, Hondo say si tawi hiɗa mari miran ka o waɗira ko Allah addata kon ka hoore. Parce que ɗum ɗon mo kala e golle mum ɗe o jokki ɗen, ko ɗon Allah ƴellintinirta mo ko o wawata waɗude, tawata aduna on waway nafitorde. Si tawi noon Allah loowike hakkille makko ko aduna on wawata nafitorde, tawi kanko o ala bindol, hande kadi ko on to o yarata, koye jogiiɓe bindol ɓen, ko ɓen ɗo wawata mo hettude, ka ɓe hetti mo, ɓe jeeya ko Allah okki mo kon, hande kadi ɓe wawa gollitirde hedditiiɓe ɓen ko Allah neldi mo kon. Eɗen heewi, ɗen andi no rawnaguri ɓen arduno ka men ɗo, ɓe arno ɓe tawi ceernoɓe heewɓe, heewɓe gande, anduɓe piiji, kono nde ɓe jilino ɓen fuu ɓe yaade e mum, wonande nawranoɓe Europe hay goto wawano yiltade, wonande yarnoɓe Amérique hay goto wawano yiltade. Wano e duuɓi feƴƴuɗi ɗo, mi wawi hawrude e yangoroɓe États-Unis d'Amérique, ɓe wawi hawrude e yimɓe men yimi e hi iwdi Fuuta, heɓaɓe Fuuta, wonɓe ka nucléaire américaine. Tawata ɓen ɗon no sibla hande ɓe wawa yaltude États-Unis d'Amérique, sabu andugol gundo États-Unis d'Amérique. Bon, eyo, en artoyay ka nafooreji ɗon seeɗa, on acca yakke. Haray fayin ka, jokkitagol ɗo fi, ɗi bindi Atlam Pular ka men dalabaɗo, haray Monsieur Amadou Sadio Ba, hiɓe geli ko kamɓe woni ko kippi ɗen bange ka DPE men dalabaɗo, ɓe yewtay en seeɗa ko honno gandal ɗi bindi Atlam fewndori ka men dalaba fewndo ɗo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray kono ɓeeɗa holliri noon, ɗi bindi Atlam hewti ka meɗen ɗo ɗum ɓooyi. Kono ɓa ka goonga goonga, haray ɗi firnaali ɗo taw ɗi yaajaali. Ko sabu honɗum, jama on ka konnguɗi tun woni yiɗude ɗi. Alaa yiɗude ɗi ka fondooji. Ɓen yewtiti, ɓen yewtitike wondema ɗi émission ji wonɗi feƴƴude ɗo, ɗi ñande kala ɗi feƴƴina, men heɓay nodduɓe men ko ɗuuɗi, fii hollugol wondema ɗum ɗo weliiɓe, hittiiɓe, kono fayda lutti ka konnguɗi taw. E ɗe balɗe ɗo, men ari ko ɓuri men aaninde ko heɓugol tabituɗo won waawoyo jannude ɗi bindi ɗo. Kono ka sakkitorun ɗo, men heɓi waawuɗo tabitude yiɗuɗo kala faalaaɗo janngude ɗi. Wano koto Maître Paté ɗo, Maître Mamadou Paté Diallo, ine ɓe gela moƴƴa ka tuɓɓere men Dalaba ɗo. Ko suuderɓe wonno haa ka fewndi ɗo, hiɓe ka meɗen Dalaba ɗo. Ɓe hettanike en, ɓe holliyay ka juulirde men mawnde ɗo, wondema hiɓe hettani kala faalaaɗo janngude ɗi bindi, haray yo eto ɓe humpondira, waɗe programme fii no bindi ɗin janngire Dalaba ka centre ɗo kadi. Haray ka sakkitorun ɗo, men yiitidi hay jogiiɓe o bibliothèque meɗen telen ka commune ɗa, ɓe jonni en nokkuure nden, saa'i kala faala ɗen, ñalaande kala nde faala ɗen, e saa'i kala nde faala ɗen, hiɗen waawi tumbondirde ɗon. Tableau no woodi, lakre no woodi, kamɓe kadi hiɓe hettani nokkuure nden no e junngo meɗen. Ɗum ɗon men etike ɗum, men waɗi ɗum e ɗe balɗe ɗo. Haray ko yo jama on humpito, si tawi woni haray no hiɓe humpano honto ɗi wona janndeede Dalaba ɗo, ko honto ɗi wona janngeede, ko hombo woni ɗe jannude, haray men humpiti jama on fow. Fii ɓa woni no neeɓi ko ɗum wowla ɗo ala marsude, ilande ma ɗo nattiri yeeso, ka bibliothèque meɗen Dalaba ɗo, ka suudu ka defte ɗe woni fewndo ka maison des jeunes o woni ɗa, haray ɗon udditanama fii ɗi bindi kala haton ƴinɗo. Hari men waɗi ñande wo ñande, kono tawi gasata. Men ƴetti wano tenenje ɗen, alseweje ɗen, e nokke, e kala ka jama on si tumbondiri ka fottana, haray meɗen on haton ƴini yo jama on wakkilano ɗi bindi ɗo, sabu hiɗi yaaji, ɗi mari nafoore. Eyo, en gelike ɗo wondema haray Dalaba ɗo, no laƴiti seeɗa, ko fewti gandal ɗi bindi. Haray noon nokkureji goo ɗum yaaji, layi, ko fota ko wana seeɗa. Seede mum hiɗe wondi ka studio ɗo, woɓɓe maɓɓe ƴellitaniɓe ɗi bindi. Yehi ha tawi ɓe winday defte e ɗi bindi men Atlam Pular. Modi Asidigu no ɓe gelorano, Modi Asidigu Fuutanke Diallo, ko noon ɓe noddirte, ko ɓaŋorɓe Mamou. Haray ɓe sifanto en seeɗa kamɓe, ko honto e honto ɓe rewi ha tawata ɗi bindi ɓe waway windude hay e defte e majji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, nden juula e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko adii kon tawo, miɗo weltanoo ɓe Dalabaa ɓen ɗoo moƴƴa. Tawde no woodi dariiɓe ƴetti ngurndan mun ɗan fow, ko yoɓetee kon ka salaire mun, no wakkili fii no ɗii binndi yaarra yeeso. Haray hiɓe weltana moƴƴa e golleeji ɗin. Haray ɗee golle ɗe ko golle kafu. Ko fow ko yo wakkilo fii mun, ko fow ko yo daro fii mun. Haray golle ganndal, neɗɗo gooto waawataa daranaade fii ɗun. Ko maa fow wakkilo. En nanii yewtere nde Ceerno Alfaajo hollini en ɗoo. E leñol bee leñol no ngol wa'i woo, no ngol wa'i, hingol mari savantɓe. Haray ko non woniri. Kono Afrik ɗoo problème men on, enen savantɓe men ɓen, ɓe maayay, ɓe maayida e ganndal maɓɓe ngal, tawa ganndal maɓɓe ngal winndaaka. Ko ɗun waɗi gooto e ceernooɓe ɓen jannguɓe lekkol fow haray no anndi ceernoojo meɗen ko yewti ɗoo, ceernoojo Afrik ɗoo ko inni, "En Afrique, tout vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle." Afrik ɗoo kala mawɗo feƴƴinɗo, haray no wa'i wa si ko bibliothèque sumi. Defturdu, ko ɗun wiyetee bibliothèque. No wa'i si ko defturdu sumi. Parce que o maayida e ganndal makko, o maayida e savanyaagal makko, o maayida e gannde makko. Haray tigi tigi jamaa on no nodda moƴƴa e ɓe ɓurtu wakkilaade fii jaɓɓagol ɗii binndi, en tentinii e nokkuule, e nokkeeli men ga, enen Fuuta Gaara, jamaa on ko e wakkilo moƴƴa. Haray hannde ɗii binndi, ɗi wonaa ko ɗun e aduna on, ko ɗi taakan. Haray ko adii kon taw binndol, wonaa enen banii Aadama fuɗɗii tiiɗingol fii ɗun. Haray hay Allah subhanahu wa ta'ala no tiiɗini fii binndol moƴƴa. Himo tiiɗini fii mun, himo komanti fii mun. Sa janngii Qur'aana, kala jannguɗo Qur'aana, o yawtitaako ko wiyetee kon binndol. Binndol woo binndol Qur'aana yawaaki. Fii honɗun? Aaya e adii ɗon tippaade ka Qur'aana, Suuratu Alaq, ko adii yewtude ko fii ganndal. E nder on aaya kadi, aaya nayaɓo on ko yewti ko fii binndol. E nder nden simoore ɗon. Allah ko daali ko iqra, janngu. Ko ɗun adii yamirde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O ari ka verset nayaɓo, o wi'i, "Alladhi allama bil qalam." Allah o anndinɗo karambol ko ngol winndata. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala e hoore makko himo mawnini fii ko wiyetee kon binndol haa simoore no ka Qur'aana, wi'a nden simoore ɗon ko innitiraa ko fii karambol, fii binndol, Suuratu Qalam. Haray naa huunde nde haanuɗen wattirde ɓoore ɓoore. Fii honɗun hannde, si en yi'ii jamaa on e no miijaade fii wano gannduɓe, parce que ganndal wonaa leñol jeyi ganndal, wonaa Portoɓe jeyi ganndal, wonaa Chinois ɓe jeyi ganndal, haray aduna on hannde no holli en ɗun. Gannduɓe aduna on hannde no waawude heɓude miijo fii hewtugol ka leelewal, maa no heɓude miijo fii hewtugol ka planète je, maa no heɓude miijo fii hewtugol ɗi nokkul, kala ko ɓe faalete waɗde hannde ɓe heɓude miijooji ɓennduɗi fii waɗugol siga ɗi piiji ɗon, ko sabu ngal ganndal e sabu ngol ko wiyetee binndol. Haray ko tiiɗingol fii ɗi piiji ɗoo waawi ɓe hewtinde ka leelewal, haray gila 1969 ka Armstrong o hewtuno ka leelewal, haray jusqu'à présent, haray ɗun ɗoo ɗi piiji ɗoo fow no waɗde, kono ko ɗun waɗde ɗi piiji ɗoo fow ko sabu ganndal ngal. Ko ganndal ngal naɓiraa yeeso, ganndal ngal wattirtaake ɓoore ɓoore. Haray tigi tigi ngol binndol adlama, ko binndol ni ko ganndal. Ganndal wonaa fii leñol taw. Ko non duwaɗen taw waɗde ka hakkille men. Ganndal wonaa fii leñol. Ganndal ko fii janngoowo. Ganndal ko fii fow. Haray ko universel awa. Ko fii fow, ko fow jeyi ganndal. Haray enen ɗoo, si tawii en yannganaaki adlama, haray woɓɓe goo faa yiɗuɓe ganndal ƴettee ɗi yannganoo, ƴettee ɗi ɓanta. Haray ɗoo ko yo en anndi adlama ko fii ganndal. Haray ko en daro fii mun, wakkiloɗen, tiiɗinen fii mun moƴƴa. Haray min ko gila Arabie Saoudite, l'an 2011, fin l'an 2011, on tawi l'an 2012 no naatude. E nder réseaux sociaux ji ɗin, tawi meɗen waɗa débat. Meɗen débattude ton ka réseaux sociaux ji fii binndol ko honɗun Fulɓe ɓen haani winndirde ɗemngal muuɗum ngal. Est-ce que en winndiray binndi latin ɗin, kaa en winndiray binndi arabu ɗin? Tawi on débat meɗen waɗde ɗun ɗon. Kono min, law ko hari ko mi janngunooɗo binndi latin, miɗo winndayno defte e binndi latin ɗi moƴƴa fii pular on. Tawi miɗo winndayno defte mum moƴƴa. Kono hari tuma wo mi fewjanayno jamaa on, yen heɓan hoore men binndi, yen eto enen kadi heɓanen hoore men binndi, parce que eɗen waawi waɗde ɗun. Haray no moƴƴane, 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 wa ko waawata yaade ɗemngal meɗen ngal. Sabu haray mi yiyayno ko ŋakki buy e winndirgol latin on e binndi pular ɗin. E nder ɗun ɗon, mi yi'i ton goɗɗo no addi ɗon wonde Fulɓe ɓen no mari ko wiyetee kon binndol adlam. Bon, ko e nder ɗum mi ƴetti mi anndi fii ngol binndol, haray mi janngi ngol, haray e nder ɗum kadi haray o tigi waɗi course ji moolnaaɗi jinndi fii janndugol gila mi waawno ngol l'an 2012 ɗon. E haray wano defte selluka kan e grammaire on, haray ceernoojo men gooto no winndunoo nden deftere, o janni lan nde, Ceerno Ibrahima woni ɗon États-Unis hannde, haray o janni lan nden deftere ɗon. E haray ko raɓɓiɗi kon tigi tigi, ɓaawo ni mi waawi ɗi moƴƴa, mi yiɗi ɗi moƴƴa, mi yi'i nafooreeji majji, mi anndi kadi haray ko mi aaden kadi ukkiiɗo e nder ganndal, fayda ko ɗum tun golle ɗen, affaire janngugol tun woni golle ɗen. E tigi tigi weli mi moƴƴa ƴettugol ko mi anndi kon ka hoore an waɗa ka pular. Ay, ɗum ko huunde tawata vraiment wooɗunde, fotunde moƴƴa, labaande. No ɓuri newaade. Ay, no ɓuri newaade, ha ƴetta ko anndi kon, ganndal mum ngal, foti ko janngi kon ka diina, ko janngi kon ka culture, ko janngi kon e pine, e informatique, e ko nanndi e siga ɗin piiji ɗon, waɗa ka pular. Tawi ɗum ɗon vraiment no waalani lan haa feƴƴiti. Eyi, haray mi fuɗɗori noon seeɗa seeɗa deftere nde mi ari nde mi winndude, ko deftere ɗen taw ka diina mi fuɗɗi winndude. Fii ka adlama mi winndi deftere fiqa, e mi lanndi ɗon kadi, e mi ari kadi mi senditi nden ɗon waɗi nde volume ji, volume ji, mi waɗi deftere hajju feere, deftere zakka feere, ɗum no kadi ɗo winnda. En plus kadi, aray mi waɗi deftere informatique, ko noon seeɗa seeɗa hara defte buy la winndi, wata sifaade ɗum ɗon fof ɗo. Kono ko woni tun haray mi iwno Saudi ɗon, mi yehi Dubai, mi naɓoyi toon kay adlama, mi jannoyi toon jamaa on moƴƴa, anndingol ɓe fii adlama, haray ɓe jaɓɓii ɗi toon moƴƴa. E hari on sayi, l'an 2012, hari on sayi en wonaali ka internet, en wonaali nokkeeli ɗin fof. Ko woni tun hari ɗen gollude ka ordinateur ji. Hari adlama no gollude ka ordinateur ji, kono tawi piiji buy no heddii seeɗa. Kono e nder ko réunion ji ɗi watta kon, idée ji buy ari fii en waawa wondugol ka internet, fii en waawa wonde nokkeeli buy, kono ɓaa lanndal ngal aroyay, haray ɗum ɗon en yewta e fii mum on sayi. Eyo, musidɓe yiɓɓe seede, haray ganndal ngal ko hittungal. Haray wonaa ka duhiiɓe tun woni ko ngal ganndal hittiri. Haray hiɗen wondi e sonnaajo ko jiwo fenndo ɗo, Mariata Bari. Ko lekkoljo wonɗo waɗde collège ka collège Miti. Haray hiɗen wondi e makko ɗo. Himo ƴellitani binndi ɗin haa tawata o waɗi concours, o woni deuxième de la République de Guinée. O sifanto en seeɗa kanko kadi ko honno o janngiri ɗi binndi e ko honto o fewndi. Haray kon no karamoko am maakiri ɗo ni, Mariata mi innete, no mi fuɗɗiri janngol ɗi binndi tawi mi mari ko classe huitième année mi woni waɗde. Mi janngi ɗi, mi nani innde majji taw ka école, kono hari fonɗo honno haqqillan ɗen fewta e majji. Jooni noon no ɓe ɓattori noon fii yo janngugol lan ɗi, ɓe wowli fii majji ko amen toon, ɓe ni no janngeede, si tawi o tigi waawa yaade fuɗɗoo toon janngugol. Alhamdulillahi, o tigi yehi watti fuɗɗaade, kono hari première fois si mi yehi, si ɓe winndi ɗi, o tigi jiɓo inna, e kono no mi waawirta janngugol ɗi, wowtino janngugol français ma anglais. Kono no o tigi tawi no maapini ɗum, ñande o ñande ɓe ari o inna, he ɗi binndi no satti karamoko en, o tigi waawataa janngugol ɗi, kono alhamdulillahi, no tawde hari ka ɗenngal an, ko ngal ɗenngal ɗon mi muyni, kan haala ɗon mi waawi, no mi waawiri, no mi français on ɓay mi muutaaki e mum hari, mi waawataa kadi hari, la waynugol mi waawataa hari piiji bus e mum. Jooni noon nde tawde hari ɗum ɗon ka haala an woni, mi tawi mi wakkilanii ɗi, mi janngi ɗi, mi janngi ɗi, mi wakkilanii ɗi, alhamdulillahi rabbil alamina, mi waawi janngugol, mi waawi winndugol. Ko mi torotoo kadi ɗimmooɓe a luttuɓe ɓen, de woni gorko woni suddiiɗo, kala ko yo wakkilo jannga binndi ɗi. Wonaa yo a innu ko français tun maa arabu duumortoɗaa ko yo a janngu. Ko si a janngii ka haala maa si faamaa. Si leçon ji ɗi no expliqueede ka école, ko si a wattii ɗi ka haala maa si faamaa ko expliquete kon, si naa ɗum a faamataa. Haray ko ɗum marnoo ko mi yewtoo ɗimmooɓe am. Musidɓe yiɓɓe men, anndintinay on ko 99.1 FM Radio Rural Dalaba wonɗon jentaade. Haray fahin ko toɓɓere men ko fewti alphabétisation, ɗum ko haala winnda ka ɗenngal men. Haray noon hiɗen wondi e no men siforani on noon, e koohooɓe tedduɓe ƴellitaniiɓe ngal ɗenngal Atlam. Haray hiɗen wondi ɗo e Monsieur Amadou Sadio Ba, kippuɓe ɗen golle ka DPE Dalaba, Modi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti ko jannayɓe e ɗi binndi Atlam. Hiɗen wondi e Asidigu Fuutanke Diallo ko winndayɓe defte e ɗi binndi Atlam. Mademoiselle Mariata Bari, lekkoljo ka collège Miti. Modi Mamadou Sadio Diallo ko jannayɓe ɗi binndi kadi fahin ka Miti Poore Yaare. Hiɗen wondi e Maître Mamadou Paté Diallo, ɓe kadi ko jannayɓe ɗi binndi ka commune urbaine Dalaba ɗo. Haray mi yiltoto e Maître Mamadou Paté Diallo tigi, ka naane ado men hewtude ka studio ɗo, ɓe holli wonde kamɓe ɓe yahaali e duɗal ko fewti ɗi binndi. Sifane jamaa on seeɗa ko honno neworani on e waawugol janngude winnda binndi Atlam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray En yetti Allah. Ɗi bindi ko ɓiɗɗo koto am mi yiiri ɗum e téléphone, kono bindol ngol weli mi moƴƴa. Awa mi lanndi mo min kono ɗum ɗo on tigi waawata, o inni no bappa on waaway ɗum. Ɗum faalaama. Laati o inni tummbondiranno waɗde maamu. Tawi hewti mi nodda yo. Laati o noddi mi, mi yehi. Mi yehi fii wano leere gooto. No jamaa ko mi yii ɗon kon, mi tawi ko alhamdulillah. Tawi tummbondiral ngal ko watta ko e nder balɗe tati. Sabbi haa balɗe tati ɗen lanni. Laati o soodi defte, o jonnimmi, ko mi ara min. Hewtugol an ɗo ko mbo mi ɗaɓɓiti ko Monsieur Ama Sadio, ɓay teri mi nani innde makko no wowlee ka radio Riyad. Mi yehi haa ka makko mi yiidi. O inni ko to paade, min kadi mi hendinoke min kono jannoowo heɓaaki. Hari min fuɗɗi kono min heɓaali yimɓe. Laati, kam mi ɗumanni wo, mi nodda paykun kun ɓay lan jogii numéro makko. Tindinnan mi ɗo. Ko noon mi yaari haa ɓayti concours hewtoyi ɗo. Monsieur Sadio noddi mi inni ɗen duwa waɗde concours, ɓe noddi e miti mahi. Laati min yehi ɓe waɗani men ko ɓe waɗata kon. Min ka mi anndi kon yeru bindi ɗin mi repondi. Laati ɓe addoyi diplôme, ɓe jonni mi, ɓe inni vraiment a feƴƴuno. Min ni alhamdulillahi. Ko tawde ka ɗenngal an. Hitaande ɗimmere nde mi immino mi yehi Kundara. Ɓayti bindol ngol weli lan. Ko artugol mi seppuno ilande ma Kundara haa ka inetee Kifaya. Ko yahata wano kilo 30 e goɗɗum. Ɗum fof ko no ɗaɓɓere ganndal. Haa min ko mi toroto yimɓe ɓen, ko yo men janngu ɗi bindi. Ko mi toroto fayɓe janngooɓe lekkol ɓen, e janngooɓe lekkol ɓen, e karamoko lekkol ɓe ɓen, yo ɓe janngi ɗi bindi, ɓe yiya ko honɗum woni ton ka ɗenngal maɓɓe. So a yii ceernoojo men no wacci haa jooni, Ceerno Samba Mombeya, parce que ko ganndo. Ko ganndal ɓe mbarno bindol Pulaar, ɓe yiɗu ɗenngal ngal. Ko hombo wonno koohoojo Dalaba ɗo ɓuri Ceerno Umaru en, ɓuri woni Seeku Tuure en. Kono anna Allah on fof ko janngude fii innde Ceerno Samba Mombeya. Ko ɓe yiɗi kon ɗenngal maɓɓe ngal. Hari mi janngi Alqur'aana seeɗa, kono mi heɓude ko laaɓani mi wo ka bindi ɗo. Si a heɓi, si a waawi ɗi ɗo bindi, kala ka marɗa ka haqqille ma, a waaway an kadi winndorde, accana ɗum ɗon tagoore nde. Ko mi toroto jannguɓe Arabu, jannguɓe Faransi, jannguɓe Anglais, yo ɓe waylan ɗum ɗo jama on ka ɗenngal maɓɓe. Si ɗa waawi demal, ɗa anndi ko honno remirte moƴƴa, waylana tagoore nden. Ko ɗum woni sadakatun jariya. Haray ko ɗum mi toroto jama on. Kala faalaaɗo janngude billol ngol, miɗo ɗo yeru ko mi heɓi feere kon, haray miɗo hettani jama on. Haray ka sakkitorum ɗo mi wanno tummbondiral ɗi bindi pita. Wota pita ma maamu mburu Dalaba. Nden ñande ɓayti men hewti pita ko duɗe jowi udditaaɗon nden ñande. Fii ko ɗi bindi jannge. Mawɓe pita ɓe weltori ɗi bindi. Haray Alaaji Mammadu Boobo en, Alaaji Serifu en no weltori ɗi bindi. Mi yawno ɓe, ɓay mi hendike diplôme o, mi holli ɓe. Ɓe weltori. Haray min e Monsieur Sadio, Monsieur Sadio darike haa jonni men ɗo, ɗaɓɓani men kadi jannge. Haray kala faalaaɗo yo men fottu ton. Haray ka sakkito ɗum ɗo, mi jonnoyay numéro an on. Ɓe annda ko faalaaɗo ɗumannaade wo, nodday ɗon. Haray miɗo hettani kala ka yimɓe 10 woni, si ɓe noddi lam, mi yahay mi janna ɓe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sallallahu alaihi wasallam. Musidɓe yiɗɓe, fahin ka jokkitagol ɗo, en ɗiɗe wondi e karamokooɓe kadi fahin ɗi bindi Atlam Pulaar. Ɗulle ko Moodi Mamadou Sadio Diallo Miti Booreyaare. Kamɓe kadi Allah newnanii ɓe janngugol ɗi bindi. E yewte jamaa on seeɗa ko nafoore honde heɓuɗon gila waawuɗon janngude ɗi bindi, jannga winnda Atlam Pulaar? Jaaraama. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Hara mi weltanike on no radio Rural Dalaba ko lanndimigol konngol ɗo. Min mi yaltuno, hari tigi tigi on ko yeeygol woni golle am. Mi arti ɗo, mi ari mi fotti min e karamoko an ɗo, ko ɗum ko Alhaji Alpha Feti. Awa, ɓe holli lan ɗi bindi. Mi yi'i ɗi, mi weltori. Tawi honno mi weltoride, parce que kala ko mi holla e muɗum, si mi jannaama, mi lanndataako ko on ɗum wi'a. Si mi jannaama français, mi yetta ko, mi lanndoto ko on ɗum woni ton. Si mi jannaama arabe, mi lanndoto ko on ɗum woni ton. Ɗo kala ko mi wowlanaa, miɗo anndi ko on ɗum woni ton. Mi janngi ɗum ɗon e nder yontere, wattay deftere, si mi watti, mi fonti, mi waaway janngude e majje. Ko e nder ɗum mi hawrondiri e defte fii aawugol. Mi tawi ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande aaden janngoowo, e nde o janngata ɗemngal makko, ɓay no yaawi ko o haajitorta. Nde goɗɗo no jannga haala, an hiɗa janngude ñeeñal, ko seeɗa ni haray a waawi heɓude goɗɗum. Ko ɗum ɓurduɗen enen e rawna ɓanndu en. Ɓen ɗon ko ɓe janngata kon ko ñeeñal ɓe woni janngude. Enen ko wonɗen e janngude ko no naniren haala. Goɗɗo janngi e nder duuɓi 15, 16 haa 18, ko fii no o waawira haala. Gila ndema ɗon hara tawa o waawaali golle. Nde himo faalee waɗugol golle, tawa o faalaama piiji ɗin fof, o faalaama jawdi, o faalaama sonnaaɓe, si ko sonnaajo, o faalaama piiji ɗin fof, tawata o waawataa heɓidude ɗin ɗon fof nde wootere. Donc haray ko mi torotoo jamaa on, ko ɓe janngu ɗii binndi meɗen. Ɗii binndi men, ko ɗii waawata en jonnude ganndal, ko ɗii waawata jonnude en ngalu. Haray yimɓe ɓe yo jogitor ɗii ƴakkirɗe ɗen, ko ɗii waawata ɓe nafude, ko ɗii waawata ɓe jonnude ngalu. Haray ko ɗii jonnata kadi faamu. Kala ko faamuɗaa ɗo kadi waawi waylude, accanaa si a feƴƴii, accanaa ɓaawooɓe ma. Haray tigi tigi on binndi ɗin hiɗi wondi e nafa ko timmi, timmi, haa ko timmi. Hinaa noon kadi Pular ɗum. Na Lagine ɗo, enen e wowlay ko fii Pular, kono binndol Adlam hinaa fii Pullo tun, ko fii Afrik fof. Haray en yetti e Allah ko neldi en ɗii binndi enen Afrik. Ɓay enen kadi si en heɓii binndi, en waaway gollande hoore men ko haanuɗen gollude kon. Tawa haray enen, si tawii a ƴettii kaafa, gaño ma on a jogike, haray tigi tigi on a waawataa heɓude polgal e muuɗum. Ko yo a jogo kaafa maa kan, o yiida ma kaafa kan, o hule. Ko kaafa makko kan jogiɗaa, himo anndi kaafa makko kan, kaa ɗo o hulirtaa ma non, parce que mo anndi a anndaa fii makka. Haray tigi tigi on ko mi torotoo jamaa on, ko jamaa on jogito ganndal e hoore soobee, ko ɗum waawata jonnude polgal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe yiɗɓe wonɓe jentaade 99.1 FM, Radio Rural Dalaba, haray en ngelike ɗo wondema ngal ɗemngal, ɗii binndi Adlam Jakke no yaajude fota ko wonaa seeɗa. Haray mi fewtinay micro on ɗo fahin e Moodi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti, ɓe ɓooyidi e ɗii binndi, ɓe jinndidi e majji e leyɗe heewuɗe. Mi lanndoto ɓe si tawi no woodi wano mojobe adunayankooje ma gouvernement ji wonɗi tambitaade no ɗii binndi Adlam ɓanto. Naam, haray hella ngon senngo ɗon, fewndo ɗo ni, e gouvernement ji men ɗin ɓe waawaali waɗde juuɗe e muuɗum taw si wonaa jonnugol en seede wondema yo wakkilo e leydi ndin hoolaare. Haray fewndo ɗo hoolaare nden hiɓe jonni en e leydi ndin kala ka faalaɗen e nokku kala no faaliraɗen. Kono non ko ittiri feere men nden. Haray ɗum ɗon na e junngo goɗɗo goo woni. Kono bailleur de fonds ji ɗin, ɓen ɗon ɓe fuɗɗii wakkilaade. Honto non wakkilaare nden woni yaarude? Ko wallugol en, ɓay haray hiɗen maapii no ɗi toowira, ɓay hari ko ɗum wonaa piireede. Ko hella ɗon balle maɓɓe ɗen wonnoo arde. Ɓay ko attii waɗude junngo e ɗi, wonande e jananɓe ɓen, ko woori wonnooɓe yannganaade ɓen sincuɓe ɓen ɗiɗo. Haray ko Bill Gates, mo fow nanata innde mum, wonnooɗo premier riche du monde, e tan feƴƴuɗon ɗo haa mi tanƴinii fewndo o saa'i ɗo ko Bill Gates woni hoore. Haray kanko waɗannoo en premier logistique attanooɗo waɗeede on ka ordinateur ji, ko kanko wannoo financement. Fewndo ɗo ɓe waawi waɗde balle buy, kono balle ɗen si ɗe ari, ɗe waawataa yiltitorde ɓaawo fii honɗum huulannde nden no mawni. Ka duñugol yaara yeeso, goɗɗum no jinnditude ɓaawo taway ko yeeso on ɓuri hittude. Haray hella balle ɗen wano Cornel Greg, arnooɗo on ɗo, gooto e expert ɓe ɓen ka Google, ɓay hiɓe jogii ko ɓenata kon plus de 70 000 emplois au niveau Google. Tawaaɗo expert jo maɓɓe on, o arno Mamoun ɗo, men tumbodiri. Haray kanko wanno golle mawɗe, o dari, ko kanko waɗi clavier on ka Google. Fewndo ɗo gobo ɗon kala jogiiɗo Android 8, téléphone Android 8 hannde. Haa ñande leydi ndin tagga téléphone moƴƴinaaɗo Android o yaltiday e binndi ɗin, ɗum ɗon ko effort makko. Fewndo e hitaande feƴƴunde nden ɗo, ka lannoode hitaande nden ɗo, ko ɓe tumbondirnoo kon Paris ɗo, ka UNESCO, himo tawanoo e wannooɗo effort on, ɓe tumbondiri ɗon kamɓe Google, Microsoft kadi winndanii en defte. And Android ɗuma Windows 10 version 11, ko binndi men ɗin ɓe yaltiniri ordinateur ji ɗin, 2019 ɗo. Haa hannde iwɗo kadi haa ñande leydi ndin tagga, kala ordinateur yaltoowo o arda e binndi men ɗin. Wota gooto jiɓo, wota gooto sikkito sikkunooɗo si laatoto, awa laatike. Haray ko hella ton taho, kono fewndo ɗo hiɗen jogii fodaareeji mawnuɗi, fokkituɗi, ɓay ɓe yii ko ko fokkiti, yaaji. Si tawii enen en tambaaki, no woodi tambiiɓe. Si an a wi'i hitta, woɓɓe goo no wi'i no hitti. Si a wano ɓen ɗon fuu waawi waɗde junngo e mum, ɓe jeyaaka Afrik, ɓe jeyaaka e ɗenɗe men. No woodi woɓɓe goo hay ɓe anndaa hay leydi men no wooda. Ɓe waawi yiwde ngol binndol. Goonga ko Ceerno Ibrahima wi'unoo men e saa'i goo meɗen tummondiri e Radio Gandal États-Unis d'Amérique. Ɓe maaki ɓe yahuno tummbondiral Unicode. Ko ɓe inviti ɓe, tawi tummbondiral ngal ko ɓe wonnoo ton kamɓe, sincuɓe binndi ɗin. Hari ɓaleejo fuu ko kamɓe e nder tummbondiral ngal. An afrikenjo fow kadi ko kamɓe. Anndi ɗum ko huunde mawnunde. Ɗum ɗo waawaa waɗande ma on ngalon ɗon heɓugol jawdi, waawaa ma hewtinde ɗon. O waaw ma ɓannidude e ɗin piiji wo ɓadondiron, woowondiron ko sabu ganndal. Si tawii na ganndal kan haray fii ma on hitta, haray jamaa on no tora wattande ila, tambitoo ko mun kon waɗa soobee no yaajira. En aroyay ka toraareeji ɗon fahin ka ɓeyditugol ka tawata yaajugol ɗi binndi atlam e ordinateur e téléphone, internet. Haray miɗo tanƴini no woodi ko Modi Asidigu Fuutanke Jallo ɓeyditata e ɗen baŋŋe ɗon. Naam. Haray ko noon fahin en ɓeyday weltanagol ɓe wonɓe daraade fii tambitagol ɗi binndi. Sabu haray ko yi'ugol maɓɓe wonde soobee no e majji, ko ɗum woni sabu haa ɓe tambitaade. Ɗum ko foti ko ka portooɓe ɓen, foti ko ka ɓaleeɓe ɓen. Haray hannde, hannde eɗen mari lugga ganndeeɓe moolnaaɓe e meɗen enen leñol ngol jooɗorɓe wano États-Unis ɗo, tawa ko jannguɓe haa doctorat, haa professorat, jannguɓe informatique, foore mum, yeɗɗe mum moƴƴa, hannde ɓe ƴetti e doole maɓɓe ɗen fof, e cemmbe maɓɓe ɗen fof fii tambitagol ɗi binndi. Ɓe mari kadi jannguɓe moolnaaɓe wontiran ɓen Asie ɗo, e Afrique ɗo fof, e nokkeeli ɗin fof, tawata ɓe tambitaade ɗi binndi. Parce que ko yowiti e ganndal, ko ma ganndal ngal golla. Ko ɗum waɗi hannde ko raɓɓinɗingol kala ka binndol aduna ngol fewndi, binndi aduna fewndi ɗin, ɗi annduɗen ɗin fii mum, tawa ko ɗin woni ɗe mantorta enen Afrique ɗo, ɗum ko binndol porto wiyeteengol ngol latin. Ɓa haray ko latin on sincingol, ma ɗum binndol arabu ngol, hikkol ngol telen e Asie ɗo, ma binndi chinois ɓen. Kala ka ɗi binndi ɗo fewndi, haray hannde, hannde binndol adlama hewtii ɗon. Haray eɗen anndi, l'an 2016, adlama waawi heɓugol ko wiyetee kon Unicode, numéro, code, tawata ko ɗum woni Unicode. Unicode ko njuɓɓudi adunayankoori halfinaandi kala ko wiyetee kon binndol. Binndol waawataa wonde e nder machine, e nder aala, tawata binndol ngol, ɓen ɗon jonnaali ngol ko wiyetee kon maande, ko wiyetee kon code. Ko si ɓen ɗon jonnii ngol code, binndol ngol waawataa wonde e aalaaji ɗin. Hay si a ndaarde hannde film, a yiyay wano exemple, fin film o maa ka début film, binndi no yalta. E binndi ɗin no ƴawra maa ɗi tippora. Ko golle, ko si tawii binndol ngol heɓii, wonii ka Unicode, haray waawaa heɓude, on no waawata ƴettude vidéo on, golliraama ko wano ka PowerPoint, waɗanaama sika ɗin piiji ɗon, ɗum no waawa waɗde. Haray hannde, hannde adlama hewtii e ɗin piiji ɗon fof. Hannde, hannde eɗen ka code, en wonii ka Unicode gila l'an 2016. Haray en waawi wonde ɗon. Wano enen ɗen mari code, wano binndi latin ɗi no mari noon code, binndi arabu ɗi no mari noon code. Wano exemple, binndi arabu ɗin hannde, so a ƴettii wano ka Google ɗon, a tappi wano o waɗi U, U on haɗa ko compte union on, na I on, U on ka anglais, U plus, a waɗi wano zéro ji nayi yeeso ɗon, ko binndi latin ɗi yaltata. So a waɗi U plus, a waɗi, comment dirais-je, 0 waɗa 6, waɗa zéro ji ɗiɗi, haray ko binndi arabu ɗi yaltata, ko code maɓɓe on non. Maintenant, enen kadi adlama, enen kadi eɗen mari code. Code men on ko honɗum? Ko so a waɗi I on, I on, I ɗon continue on, waɗi plus, a waɗi 0, waɗa E, waɗa 9, waɗa zéro ji ɗiɗi, haray ko code binndi men ɗin non. Jooni non o code ɗo, heɓugol men o code ɗo, ɗum ɗo wallitike adlama moƴƴa. Parce que ko ɗum ɗo woni waawi wonande en sabu haa hannde kay tawata en waaway wonde e système d'exploitation ji ɗin fof. Kono système d'exploitation, ɗi machine ji ɗi yi'oton, foti ko téléphone Android, foti ko téléphone Mac, ko ɗum wiyetee iPhone, foti ko ordinateur, ma ɗum iPad, e ko nanta e ɗum ɗon fof. Ko honɗum wonɗi gollinde? Ko no woodi ton ko wiyetee système d'exploitation. Ko ɗum wiyetee wonkin appareil on. Système, wonkin appareil on, si alaa e makko, appareil on waawataa gollude. Appareil ma o heɓa ko wiyetee kon système d'exploitation, tan o waawataa gollude. Jooni hannde, hannde, o code men ɗo waɗaama e système exploitation ji ɗi fof. Ko ɗum waɗi hannde, hannde, binndi ɗin golle ka ordinateur ji, ko ko ɓee ɗo sifani en ɗo, haray ko non woniri. Hannde, hannde, so ɗa mari ordinateur, so tawii a waɗi, a heyɗintinii ordinateur ma on, a waɗii mo Windows 10. Haray non kala marɗo ordinateur hannde, so tawii ko Windows makko on ko Windows 7, yo eto o iwa ka Windows 7, o yaha ka Windows 10. Ma so tawii ko Windows 8, yo eto o iwa ɗon, o yaha ka Windows 10. Fii honɗum? Haray Microsoft acca ƴettugol ɗum ɗon, ko cas personnel mo non wolande en tant que informaticien. Haray Microsoft gila l'an 2022 ɗo, ɓe acca ƴettugol mi charge Windows 7 ma Windows 8 on. Fii honɗum? Ɓay haray hannde kay sa golliri ɗum ɗon, haray virus waaway naatugol e ordinateur ma moƴƴa bonna mo. Haray hannde kay fayda ko Windows 10 on wona gollireede, fewndo ko ɗum ɗon fewndi. Haray Windows 10 on. Windows 10 on ko l'an 2015 o yalti. Haray noon Windows 10, sa hendike noon a heyɗintinii ma heɓi Windows 10 fewndiiɗo l'an 2019, ɗum te 1903 ma 1909, ma ɗum 20 0, wano min ordinateur an ɗo ko 2004 ton jogiti dernière mise à jour on. Sa hendike wano on mise à jour ɗon, haray a hatonjinaa innugol hannde kadi e a ɗaɓɓutu adlama. Adlama on a tawa e nder ton, a waɗa ɗa wondi e mum. Haray binndi Pulaar ɗin no nder ton. Haray ko ɗum waɗi mo kala yo eto waɗa ɗum ɗon appareil mum on, kadi noon ka ordinateur ji. Haray binndi Pulaar ɗin no ton, haray si ɗa faalaa gila ka démarré, haray ko binndi Pulaar ɗin waawata tawde, fof ɗa waawi tawde. Kono ko sa waɗi mise à jour moƴƴo ka ordinateur ma, haray fof a waaway tawde nder ton. Bon, télé ma ka logiciel ji, ɓa si, ɗum noon ko fii système d'exploitation on, ko ko mi expliqué non ɗo. Maintenant ka logiciel ji, haray wano logiciel ɓurɗo njanɗude ɗo fii winndugol hannde livre ji, logiciel ɓurɗo njanɗude ko logiciel wiyeteeɗo Office. Nder Office on kadi ko Word on. Word on kon noon fayda ɓurete gollireede fii winndugol e livre ji e ɗuma. Haray ɗa hatonjini Office 2019. Office 2019 on si woni ka ordinateur ma, haray ko directement a taway toon e calligraphie ji adlama ɗin. Hatonjina e tippingol ɗi wo. Wano calligraphie ɓurɗo on hannde hannde kon ɗon mi jonni non ɗo kaydiiji mum. On calligraphie ɗon mo Jamra Patel moƴƴinani en, société wiyeteeɓe Jamra Patel jooɗiiɓe États-Unis ɗo, golle maɓɓe ɗen ko tafangol yimɓe calligraphie. Calligraphie ko ɗum wiyetee ŋarbinde e Pular, e ko ɗum wiyetee ka ɗemngal Arabu, namatul khat. Namatul khat, binndol bee binndol no mari ɗum. Mi explique non seeɗa fii en faamu ko ɗum woni calligraphie, heɓa no mi yewtira seeɗa. Wano calligraphie, so en ƴetti wano binndi Arabu ɗin, ɓaa enen ga mawɓe ɓen ko ɗum ɗon ɓuri anndude. Wano mawɓe ga, mawɓe men ɓen Fuuta, ko gollirte ko calligraphie wiyetee ɗon Usmani. Ɗum wiyetee calligraphie winndirtee ɗon Qur'aana. Khattul Usmani. Khattul Usmani, aray wona, on taway mawɓe men Fuuta ga buy no winndi Qur'aanaaje, maa no winnda ka alluuje, ko wano waawo no ɓe winndirta non e façon no ɓe winndirta non. Haray ko on calligraphie ɗon kamɓe ɓuri anndude, wiyetee ɗon Usmani. Ko on ɗon woni, on ɗon winndira Qur'aana on. On faami? Jooni non ton calligraphie ka ɗemngal Arabu wiyeteeɗo ruqa, no ton wiyeteeɗo naskh, no ton wiyeteeɗo, no mari façon piiji buy. Ko ɗum wiyetee police de caractère ka français. Aɗa anndi kadi ka police de caractère ka français, si aray ɓe mari ko wiyetee kon Arial, ɓe mari façon buy kamɓe kadi wonande annduɓe ɓen, e ɗum ɓe mari façon buy, e ɗum ɗon. Jooni on calligraphie enen kadi ɗe mari, hannde kadi ɗe mari calligraphie buy ka télé ma ka adlama. Wano so a hendike Office 2019 on, directement a taway toon calligraphie, e wano calligraphie wiyetee ɗon Ebrema, on ɗon a taway mo nder toon. E calligraphie wiyetee ɗon Kigelia, Kigelia, haray on ɗon ko Jamra Patel moƴƴinani mo directement mo ka Office 2019, a taway mo nder toon, hatonjina tippingol mo wo. Hannde kay calligraphie Noto Sans, Noto ji ɗin, calligraphie to wiyetee Noto Adlam, haray ɗin ɗon kadi ɗa waawi ɗi tippinde directement ka site Google. Haray ɗa waawi ɗi tippinde ɗon direct. Haray na ko satti, heɓay ɗo ko fanɗude fenɗo ɗe mari e wano ŋarbindooji, ko wiyetee kon calligraphie, ɗe mari wonde 30. Jooni ɗum ɗon fof haray no toon. Haray tigi tigi binndi ɗi no évolude moƴƴa, évolution no waɗde e majji, tawata no ŋalɗini hay jokkuɓe ɓen. Ɓaa jooni tellement ko ganndal, mi yettike on ganndal. Ganndal si arii, wonaa sincuɓe ɓen tun gollirta. Hannde, hannde wano o calligraphie ji, goɗɗum ɗum hara ko Porto ɓe moƴƴinani. Goɗɗum hara ko Arabu ɓe moƴƴinani, goɗɗum hara ko enen ɓaleeɓe ɓe moƴƴini. Haray wano enen ɓaleeɓe, wano Ceerno Ibrahima o sincuɗo binndi ɗin, mo waɗani en calligraphie ji buy. Haray ɗum ɗon fof no nder toon. E bon ka raɓɓinɗingol télé ma ngol senngo ɗon. Haray si en arii wano ko iPhone hannde, kala kadi marɗo iPhone, mo waawi tippinde calligraphie binndi ɗin e mum, calligraphie Kigelia on no ka iPhone ji, haray a tippinay ɗum ɗon, gollira ka iPhone ma. Haray ɗum kala iPhone, foti noon iPhone on ko jolɗo, foti ko toowuɗo, iPhone kam mara problème ngol senngo ɗon. Ɗum ɗon ko noon. Maintenant ka système d'exploitation wiyetee ɗon Android. Android ko noon ɓura gollireede ga, Android ko Google jogiti ɗum ɗon, ko Google laami ɗum ɗon. Android ko téléphone mo tawata sa golliray mo ko ma waɗa Gmail. Hara ma waɗa Gmail on, fii yo jama o yaaw faamugol tinna. Jooni on Android ɗon, fii ya henɗo binndi adlama ɗin, haray hatonjini Android 8. Android 8, Android 9, Android 10, fewndo ko ɗon hatta feƴƴaaka ɗon taw. Fii kala publicité no waɗeede wi'i Android 11 on yalti, kono aslan o yaltaali. Ko 10 ko ɗon hatta. Haray kala jogitiiɗo ɗum ɗon, haray o golliray binndi ɗin, a taway binndi ɗin no nder ton, haray a waaway tippinde binndi ɗin ka clavier ɓurɗo njanɗude e nder aduna ɗon. Clavier ɓurɗo njanɗude fewndo e nder aduna ɗon, clavier wi'eteeɗo Gboard. Gboard ko clavier Google on. Haray on non, so a tippiniima, a taway ɗon ɗenɗe aduna ɗon fof no jeyaa e ɗenɗe tawaaɗe nder ton, ɗemngal Pular ngal, e ka binndi adlam. Haray ɗum ɗon fof no nder ton. E hannde, hannde, kala ko annduɗaa binndol latin ngol gollay, malla binndol arabu ngol gollay, maa ɗum binndol chinois ngol gollay, haray binndi adlama ɗin gollay ɗon. Hannde, hannde, e nder Afrik ɗo, ko binndol wattaangol e nder moƴƴingol application ji ɗin. Moƴƴingol application, les logiciels. Parce que ɗum na binndi ɗin fof wata moƴƴinde logiciel. Binndol ngol no waawi wonde e nder ordinateur, kono hara ngol moƴƴinta logiciel. Haray ko binndi Mauritanie ɗin e nder Afrik ɗo, kañum e binndol adlama ngol. Ko ɗum wano application logiciel ɓurɗo njanɗude moƴƴinoowo logiciel ji, ko Java. On ko Java on, on ko watte ka ɗuma ɗo. Haray wano Java, so a yii ɗon, a tawa e adlama nder ton. Yani mari code ji adlama ɗin ton. A waawi moƴƴina ɗum logiciel mo faala. A waawi moƴƴina logiciel, exemple, ko fii jannugol paykoy. A moƴƴina ɗum logiciel fii hara ko fii wano commerce. Logiciel mo faala o, ko kon application o. Anndi application ji ɗin ko téléphone, a tippina application kala ko faala, hay affaire docteur yaagal, affaire ñawndugol, fof no woodi application ji fii mum. Ɗum no fof hannde ɗo waawi moƴƴinde e Pular, parce que binndi men ɗin waɗaama e mum. Hara no newi. Tigi tigi haray évolution wonɗon e adlama no ŋalɗini hay menen, hay jokkuɓe adlama tigi tigi no ŋalɗini ɓe, parce que haray piiji ɗin no yaade moƴƴa ɓaa ko yowti e ganndal. Ganndal si ari, hari ɓaawo ɗo fulɓe ɓen ko mantorayno, ko innugol wonde ko menen, honno meɗen mari puuto, meɗen mari leppi. Kono hannde, hannde no woodi ko aduna on caatira en, no woodi ko aduna on noddira en, hara ko yowiti e ganndal, ɗum ko adlam. Haray tigi tigi jamaa on yo ɓurtu wakkilaade fii mum, en alaa yettude yewtere, wassalam. En juttinay seeɗa, Ceerno en, ɓay ko hitti won ɗo yewtude en ɗo, Moodi Asidigu Fuutanke Jallo, men anndintinay wonɓe en jentaade ɓen fendo say ɗo. Ko maamu woni ko ɓaŋorɗon, haray hiɗon winndude defte e ɗii binndi adlam. Haray on holli ɗo fota ko baŋŋe ko tawata ngal ɗii binndi adlam no newi, no yaajude, jamaa on no jilondirde. Haray mi lanndoto on si tawi ɗon geli fendo ka fewndi ɗo, ko eɓɓooje honɗe jamaa kippuɓe fii ɗii binndi mari e ɗii duuɓi arooji fii no o adlam ɓurta yaajirde, tentinii no jamaa men on tigi tigi enen haali Pular, no waawirten jaɓirde ɗii binndi, hara mo kala waaway haalude, winnda ka ɗemngal. Naam. Haray ko non woniri, adlama ko fii ganndal. Ganndal, si wiyaama ganndal, haray ko fii fow. Kono haray tentinii fayɓe ɓen, adlama no intéressé, no tiiɗini moƴƴa fii janngugol fayɓe ɓen. Haray ko ɗum waɗi, haray tuma o on yiyay men e waɗa ɗo concours ji, wano o sonnaajo Dalaba ɗo. Dalaba ɗo, onon hiɗon yawi, ɗon wiide wonde on tiiɗinaa fii adlama. Kono menen, min wiya ɗon tiiɗini moƴƴa. Parce que concours international waɗaama ɗo, ko mo Dalaba ɗo woni deuxième, deuxième de la République. Anndi min wiya ɗon tiiɗini moƴƴa, vraiment hiɗon wakkili moƴƴa. Haray ko non woniri. So on yii ɗum no haray yo fayɓe ɓen tiiɗin fii adlama, parce que haray meɗen anndi ko ɓen ɗo mari avenir tammbitoyogo yeeso fii adlama. Kono haray mojobere no toon cippunde fii adlama, wiyeteende Winden Janngen. Winden Janngen, ɓee ɗoo golle maɓɓe ɗen, kala ko nan ɗon fii nde mojobere ɗoo, haray ko fii cippugol fii adlama. Mojobere nden ko yaajunde moƴƴa. Président hooreejo mayre on tigi tigi ko États-Unis jooɗii. Haray ɓe cippuɓe on adlama Dalaba ɗoo ko Winden Janngen Adlama Dalaba. Cippuɓe wano fii adlama Maamu ko Winden Janngen Adlama Maamu. Cippuɓe adlama Konakiri ko Winden Janngen Adlama Konakiri. Bon, cippuɓe adlama international ko Winden Janngen Adlama international, ma Winden Janngen Adlama Aklaral, ko wiyetee international. Jooni haray ɓee ɗoo, ɗum ɗoo fof organisation ɗoo, ɓe jooɗoraani. Haray ɓe wakkilaade yeru maɓɓe on, ɓe etaade yeru maɓɓe on, ɓe wakkilaade. Haray go'o tawo e ko men ɓuri etaade fii mum, kono adlama heɓira lekkolji. Hay si tawii lekkolji ɗi wonay franco adlam, ma franco pular, ma ɗum adlam français, e ko noon siga ɗum ɗon. Kono haray ɗum ɗum haray no jokka moƴƴa. Wano hannde, hannde wano Cameroun, no woodi lekkolji buy hannde wonɗi janngude adlama to moƴƴa. Hara ko lekkolji wano franco arabe, kono ɓe wattora nder ton adlama. Hannde miɗo anndi sonnaajo wonɗo Cameroun ɗo, jannoowo lekkol, kono mo ƴetti l'heure supplémentaire, l'heure cadeau, o okki jamaa on, fii kala faalaaɗo adlam, janngude pular on, ko yewti adlam on ka lekkol ton. Haray ɓaa kanko directrice lekkol on, haray ɗum ɗon o okki jamaa on, jamaa on haray jannga junngo makko. Sonnaajo haray ɗum ɗon on ɗon miɗo anndi mo, min e makko miɗen yewta. Haray Cameroun ɗo. Haray ko noon kadi, tigi tigi, wano Ceerno Abdoulaye sinki ɗon binndi ɗin tigi, Université Portland ɗon ɗon, ko janngi ɗon, haray mo jannde ɗon adlama. Ɗon noon o janna e américain, na ingo ko fulɓe tun woni janndude. O janna e américain, o janna e ɗon façon leƴƴi fof. Haray fof no janngude kañum binndi ɗin. Parce que objectif winnde janngen on, ko yo aduna o fof hiɗu ɗemngal pular ngal. No jamaa fof no jeññiri ni fii janngol anglais, yo jamaa fof kadi hiɗu janngugol ɗemɗe Afrique ɗen. Haray ko ɗum no jeyaa objectif ji ɗin. Bon, haray, wano Mamon ɗo, hiɗen okka ɗo terrain ji fii darnugol lekkol ji. Wano Teliko ɗo, hiɗen okka ɗo terrain fii darnugol lekkol, mawɓe no ɗo wiyeteeɓe Alaji Tahiru, ɓe okki en ɗon lekkol, terrain fii ko darnen lekkol. Haray ɗum ɗon kadi Ceerno Abdoulaye ko arno ɗon, mi yohno o yi'i kañum terrain on, haray cotisation ji kadi waɗeede taw gila ga, taw gila Fuuta ga, haray cotisation ji no waɗeede fii no lekkol heɓiree ɗon. Bon, haray, en plus kadi ɗen okka noon kadi terrain Guba ɗo, ko wiyetee Guba, haray ɗum noon ko parcelle molnaaɗo, haray ɗon kadi haray réunion ji no waɗde tuma o tuma, haray réunion ko tabiti kon sakkitorum ɗo ko yewta kon, haray ko waɗugol gila ɗon première année haa université, fii ko yewti adlama, waɗa centre adlama ɓurɗo on janɗude, haray e nder Fuuta ɗo, haray wona e Guba ɗon. Haray ko noon kadi ɗo okka kay tumbe goo, haray telen e Labe ɗo kadi fii ko lekkolji darne. Haray ɗum ɗon fof no cotiseede, mbuuɗi no wallineede, haray no jokka tigi tigi ɗum no. Haray onon kadi Dalaba ɗo, minen tori on yo okku, si ɗum newike haray okkugol ɗo kay terrain fii ka lekkol darne, ma fii ka bureau darne. Haray ɗum ɗon fof haray ko jamaa on tigi tigi si tawi tumbere nde heɓike jamaa nokkuure nde no wakkili moƴƴa. Haray ko heddi kon ko cotisation kafu. Jamaa fof waɗay. Wontirɓe Fuuta, wontirɓe États-Unis, nokkeeli ɗin fof waɗay fii no lekkolji heɓora e fii no piiji kelɗuɗi heɓire, waaway ɗi wallitaade. Bon, fii ko yowiti e lekkolji ɗin, telen ga, haray yeru jannooɓe lekkol, jannguɓe adlama ɓen, jannooɓe lekkol ɓe mi anndi buy hannde hannde, e lekkolji maɓɓe ɗin, hiɓe wattori nder ton janngugol adlama, ɓe janna e jamaa on. Haray ko ɗum waɗi, haray ɗum ɗo fof no jokka, programme bi no jokka. Tigi tigi muraadu ndun ko muraadu meɗen. Haray kay no woodi journaliste ɓe moƴƴa, tambitiiɓe fii adlama. Hara kamɓe kadi, tuma wooto maɓɓe feƴƴinay, hay si ko publicité ɓe okka ɗum ɗo wano fii adlama. Wano radio exemple Bolivar Mamoun ɗo, ɓee ɗo fayda men jeyiiɓe. Kamɓe jooni hannde ka ɓe publié adlama, jumaaji ɗen fof ko jimoy adlama tun ɓe watta kamɓe. Ɓe mari jimoy ko wiyetee kon les cantiques en adlam, haray ɓe waɗay ɗum ɗon, ko e nanti seeɗa no fii ko wiyetee kon innovation, ɓantugol binndi ɗin, haray ɗum no fof haray no jokka tigi tigi, haray ko muraadu meɗen. Wassalam. Naam. Musidɓe yiɗɓe wonɓe jentaade 99 point FM Radio Rural Dalaba, haray on heɗike ɗi maakuuji ɗo, ko fahin ko ko fewti jannga, winnda e haala Pular, ɗum ko ɗi binndi adlam, eɗen wiya ɗum kadi alphabétisation ka haala Faransi. Ko nde yewtere wonɗen e mum ɗo, hiɗen wonduno noon e Monsieur Amadou Sadio Ba, kippuɓe alphabétisation on ka DPE Dalaba, Modi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti ko jannooɓe ɗi binndi adlam, wondude e Modi Asidigou Fuutanke Diallo ko winndayɓe defte e ɗi binndi adlam, Mademoiselle Mariatta Bari, lekkolɓe ka collège Miti, Modi Mamadou Sadio Diallo, jannayɓe binndi adlam, jeyaaɓe Poore Yaare Miti, e Maître Mamadou Paté Diallo, jannayɓe kadi ɗi binndi adlam, jooɗiiɓe ka commune urbaine Dalaba ɗo. Haray musidɓe yiɗɓe, on gelike ɗo koko hitti fota, kono ɓay haray en artoyay e émission ji men yeesooji fahin e nde toɓɓere adlam. Haray ka waynondirgol men ɗo. Ka waynondirgol men ɗo, haray musidɓe yiɗɓe, en waɗay ko wiyetee tour de table, mo kala wooda ko ɓangini ɗo, ko raɓɓiɗi, ko fewtina jama jentiiɓe Radio Rural Dalaba, e fii ɗi binndi adlam. Mi fuɗɗoray e Mademoiselle Mariata Bari. Haray ko mi tori yimɓe Dalaba ɗo e kala heɗitotooɗo Radio Rural Dalaba ko yon tigi wakkilo janngugol binndi adlam. Ɗi wonaa yo innu ko ngal ɗemngal ɗon ummino e janngata. Ko sa janngi ɗemngal ngal muynuɗaa ngal, a waawi winndugol, a waawi janngugol, si a waawi haala kan, si naa ɗum haray a waawaali. Haray ko mi toriiɓe ko ɓe wakkilo, ɓe jannga, ɓe tammbitoo binndi adlam ɗin, ko nafa men en fof. Tentiniiɓe jiwɓe lekkolɓe ɗimmooɓe ma ɓe tawata ñalla e Facebook e ko nannditata e mum, ko honɗum marɗaa ko fewtinaade? Ko mari ko mi fewtina ɓen ɗon, ko ɓe wakkilo ɓe jannga binndi adlam, ɓe fii kala ɓe jannga kadi ka école maa ka kala ko ɓe janngata ɓe ɓeyditora ɗon adlam. Fii honɗum? Ko saanga ɓe faami adlam on, ɓe faami pular ka ɓe muyni kan, si ɓe faamoya goɗɗum goo. Sa nani ɓen na mi faami explication on ka école ko tawde hara a wattii mo ka haala maa, si naa ɗum ko ɓe ɓooyi yewtugol a faamataa. Musidɓe ɓe, haray fahin en fewtinay micro on e Modi Mamadou Sadio Diallo, Poore Yaare Midi, kamɓe kadi wooda ko ɓe fewtini kala jentiiɗo Radio Dalaba. Haray ko non woniri, haray min kadi ko wano non ko ɓee ɗoo fof maaki kon. Haray mi torike jamaa on fof, kala wonɓe e jentaade Radio Rural Dalaba, haray yo ɓe jogito janngugol adlam. Jooni non haray ko ka janngugol adlam ɗon, haray ko haala ko ko a jannguɗaa o waawataa gollude e muuɗum. Haala a wowlaali ka woni a waawi ka. Ko so a waawi winndugol e makka, jannga e makka, woni a waawi ka. Ko on saa'i kadi waawata. Hannde, hannde masinji ɗi fof ɓe yeetike en ɗo, masinji ɗi fof ardi, adlam ari e muuɗum. Jooni noon si tawi a waawataa janngude, ko honno gollirta masin ma on, haray a waawataa gollude. Haray jamaa on toraama janngugol. Haray ko ɗum woni toon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jamaa on toraama janngugol, haray fahin en fewtinay micro Modi Mamadou Alpha Diallo Petit Midi. Haray ɓe holli ɗo masinji jooni e téléphone, ordinateur, e hay mo jannga faransi ma arabu waaway gollirde si janngi binndi adlam. Ko ɗum marɗon ko fewtinon jamaa on? Ɗon haray ko mi mari ko mi wi'a jamaa on, yo ɓe ardin hakkille maɓɓe ɗen moƴƴa. Fii honɗum tentinii non on mo winndaano janngi haa fewndii ɗo. Si tawii téléphone ma on a wi'iino goɗɗo yo o walle fewndo wonnoo français, so wattaama arabu a wi'ay kadi wallee lan, so wattaama anglais a wi'ay kadi wallee lan. Tawata hannde a henndoto téléphone Android ma on, winndaa numéro on ka binndi ma pular, winndaa innde nden, maraa mo ka nder téléphone ma, yaltinanaa hoore ma saa'i faalɗaa, tawi ɗo kadi a anndaa, haray derfere nden feƴƴiti. Haray yo jamaa on artin hakkil, si a waawaali ka haala goɗɗo, a waawaa ka haala ma. Jooni non waawɓe ɓen haala goɗɗo kan, wota ɓe hoolor ɗum, ɓe ronka nafude yimɓe maɓɓe ɓen. Winndugol deftere wonaa ko satti. Sabu non honɗum hari enen en anndaa, ɗen sikkude no teddi. Hannde Mariata kanko ka wonɗo ka collège huitième année, o waawno winndude yoga e defte, wano defte tati o heɓi winndaade, yo o waawi ɗi binndi. Sabu honɗum? Ɓay o janngi ka haala makko, o ƴetti defte ɗe o janngi ɗen ka école, o wayli ka haala makko. Hannde ɗen ɗon no waawi nafude jamaa on. Wano min wonɗo yewde ɗo e école taho, mi naataali. Kono non, ko ɗum wiyetee jooni, mi naati, ɓay mi janngi ka binndi am, mi waawi heɓude min kadi deftere winndaande. Nden ɗon kadi no saati muuleede ko ɓooya nde waawa yaltude. Haray no ga heewɓe, winndugol deftere wonaa ko satti, ko yaa ƴettu ko Alla anndin maa kon wayla. Haray tafoowo on no yamiraa yo winndu, no woni tafirde non. Fempoowo on yo winndu, no woni fempirde non. Fii honɗum? O winnda ko Alla okki mo kon, ɓay ko neeɓi woo, ko neeɓi. Ko goɗɗo jannete, ko haa ka o anndi ɗon. Ko hedditii kon ko Alla ɓeyditante ɗon ka hoore, ko ɓeyditataa kon. Haray non hiɗen anndi mo kala e ñeeñal ngal wontiri ngal, o heɓay ko juhi mo, tawata ɗum ɗo hari o jannanooka. O rewra ngol laawol ɗon tun o wuɗɗa, si o maandinii ɓiɗɗo makko on arii, on ɗon ko ɗon toppitotoo janngo. Kono non si o maydii e mum, ɓiɗɗo makko on ko on to fuɗɗitotoo ka o. Kanko kadi ko feere goo o fuɗɗitorta. Si tawii non hakkille maa ɗen, an on, ɗe muutinoke, ɗe toowii haa ɗe ƴellitoyke, si ɓiɗɗo maa on arii e taaniraawo maa on, ka ka hattunoɗaa ɗon o fuɗɗotoo. Ko ɗum si o heɓa batte ɓuri ko heɓunoɗaa kon. Hara jamaa on no toraa moƴƴa, wano mi arta seeɗa e niveau évolution binndi ɗin. Nii, nii, nii ko ɓe tummbondiri e Europe ɗo, France, ɓay ɗon anndi UNESCO on ko ɗon ɓe sakkitino waɗde. Wonande sikkitiiɓe e wowlooɓe wi'a binndi ɗin, ɗum ɗo nawra en ɓaawo, nawra en ɓaawo. Ko ɗii ɗo dow ɓe noddiri en ka tummbondire UNESCO fewndo ɗo, ko ɓe noddirta en ko binndol men ngol e ɗemngal men ngal. Wonaa dow haala men kan hannde kadi. Haala men kan noddaaka haa hannde, ko binndol ngol e ɗemngal ngal woni yaade. Jogiiɓe kala binndi wi'ooɓe menen ko aarabu, menen ko latin, na kamɓe ɗo woni taweede ka tummbondire. E ko hikki ɗon ko nii, nii, nii ɓe udditanii en lowre ka Google Voice. Haray ɗum ɗon men contribude nii, nii, nii haalaaji ɗin no looweede ka machine, wano wonɓe gollirde Google ɓen no anndi. Hara a memay nokku ngootu wowlaa hito maa ngon binndol ngol yalta, lanndoɗaa faale maa on fewndo ɗo ka fokkiti ɗon, ko ɓe weeɓiti kon e niveau technologie on ɗon, ñanden Ceerno Abdoulaye holli ɗo. Haray a wallinay téléphone maa kun ka leydi, wi'a noddanan ɗon Monsieur Sadio, kun nodda direct, wi'a décrochanan ɗon kaariijo, kun décrocha. Haray wonaa yo jiɓu, wonaa ñanneyaagal, ko ganndal. Haray yo mo kala ƴettu ko mari kon, waɗa. Han turboowo toori on ka suudu, no anndirɗaa non toori no waawi gasirde, ɗa waawi waɗde ɗum deftere. Wonaa fii non defoowo maaro maa, maa feeago. Haray ko non jamaa on no toraa fahin artugol e winndugol jannga. daranoo ɗemngal mum ngal. En fewtinay micro ka e fahin kohooɓe men ɗum ko wonɓe en jannande ka commune urbaine Dalaba ɗo, Maître Mamadou Paté Diallo, kamɓe kadi wooday ko ɓe fewtini e jamaa commune urbaine Dalaba on, tentini e kala wonɓe jentaade radio rural Dalaba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Haray ko atti atti kon taw ko weltanagol radio rural Dalaba. Mi jarniiɓe, mi kuljiiɓe. Haray ko mi toroto yimɓe Dalaba ɓen, yimɓe haali pular, men heɗii binndol. Sa nanii ɗemngal jaa ko binndol. Ɗemngal men ngal, janngu ɗemngal ngal janngete, en janngaali ngal ngal janngete. Wo si naange yalti junngo ombata. Haray ɗemngal men ngal, binndol ngol Alla neldi en ngol. Kala konnguɗi winndeteeɗi ɗin, maa wowleteeɗi ɗin e aduna Alla on, ɗemngal men, binndol men ngol winnda. A winnday Arabu, a winnday Sinwa, a winnday Anglais, a winnday Faransi, hara ko ka ɗemngal men. Hey neema. Hey neema. Nanee maakuuji maakaaɗi ɗoo. Ka ɗemngal men fewndi hannde. Haray en alhamdulillahi. Haray ko yo wakkilu janngen. Haray goo goo karfe ɗen naa fiiɗe ɗuuɗu. Karfe 28. Aarabuɓe ɓen kañum kadi ko waɗen jogii. Hakke ka ɗemngal men, binndol men ngol hitti. No Alqur'aana o winndira non, no yaari non, ko non ɗemngal men ngal yaari. Haray ko yo en janngu binndol men ngol, annden ko honɗum soomii ton. Rewɓe ɓen jannga, fayɓe ɓen jannga, fayɓe ɓen jannga. Ko fii maɓɓe, ko jamaanu maɓɓe. Hannde menen men fewndo men wonnoo paykoy, mo innunoo men goɗɗo wonayno ka suudu mum nodda goɗɗo, men yejjirayno majjere. Kono ɓayti ganndal ngal gollii, hannde mo kala nodday goɗɗo ka woni wo, ndaara ka woni wo, hara mo ka suudu makko. Kon ɗum waɗi ɗum non ko ganndal. Jooni non kala sa heɓii ganndal, kala ka ɗum woni a waɗay ka binndol maa. Ka annduɗaa kon tun ka hoore, kon ɗum annduɗaa mayda e mum. Et puis ka annduɗaa wo, si woni yontere a yejjitii ko. Ko mi woni e wolde ɗoo ni, si mi yaltii ɗoo jooni, on lanndoyke lan, haray mi yejjitii, ko on ɗum mi wonnoo. Kono si no winndii, haray kon wonnoo kon no winndii ɗon. Haray Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, haray miɗo weltanii jamaa Dalaba on, miɗo kurji ɓe, miɗo hettanii ɓe kañum kadi yeru ko mi woni ɗoo kon. Si ko sago am préfecture ka mi woni ɗoo, ko kan kadi o ɓantoto wano luttuɓe ɓen non. Haray Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sallallahu alayhi wa sallam. Moodi Asidigu Fuutanke Jallo, Moodi Asidigu Fuutanke Jallo, e ɓaŋorɓe Mamou, ko honɗum marɗon ko fewtinnon jamaa Dalaba e kala jentotooɓe radio rural Dalaba? Haray ko adii kon tawa weltanto kañum radio rural Dalaba e nde caatande maɓɓe ɗoo, e invitation maɓɓe ɗoo. Haray ɓe weltanaama fota. Haray jamaa on yo anndu ɗoo, haray ko enen Fuuta ɗoo wontiri ɓaawo fewndo ɗoo e ɗii binndi. Haray ko en ɓurtu wakkilaade moƴƴa. Bon, haray ko yowitii kon e humpitagol ko honto ɗii binndi fewndi e ko honno, ɓa haray tuma o jamaa on lanndoto. Haray ko yon eto henndoɗon numéroji ɓe cippuɓe Adlam on Dalaba ɗoo. Ɓe watta on ka WhatsApp ji e ka Telegram ji, sabu haray no woodi formation en distance ka Adlama ɗoo. Haray o tigi waaway janngude formation en distance, tawi o hettotaako walla o tawa goɗɗo o jannga. No woodi jannayɓe buy, wano min ɗoo ni, miɗo mari duɗe buy ɗe mi jannata formation en distance. No woodi. Haray kadi sa yehi kadi ka YouTube, a winndi tun Adlam. A yi'ay ton wano min miɗo janni, ko min woni adiiɗo jannude ka YouTube, fii ko yowitii Adlam. Sa winndi tun Adlam, a yi'ay ma si ko innande winnduɗaa Siddiqu, A D S I D D I G, hara ko G Guinée on, H O U, A, O on hara, U on hara ko Union on. Sa winndi on ɗon, a yi'ay directement ka YouTube, a yi'ay ɗon ko mi janni. Sa winndi kadi konngol debbo, wano Aïssa Sow debbo no, comment dirais-je, fewndo e mo Maroc ni, on non kadi haray mo janni to moƴƴa, mo waɗi ton vidéo ji tuma o jannay. Hara sa winndi tun konngol debbo ka YouTube, konngol debbo hara konngol on hara ko K, haray sa winndi ɗum ɗon, a yi'ay ɗon kisan vidéo ji ɗin, a waawi abonnaade ka chaîne ɗon, jannga ɗon en distance, formation en distance. Bon, sa ari kadi ka site Adlam, wiyeteɗon site wiyeteɗon Heslal, on ɗon site ko Camerounaijo ɗo chargé financement ma, kanko mo finansude, pullo Camerounaijo ɗo. Haray on site ɗon, site on ko W ji tati, jente moƴƴa, W ji tati, ko ɗo wiyetee WWW, waɗa point, waɗa Heslal. Heslal on ko H E S L A L. A waɗi Heslal, waɗa point, waɗa com. So a ɗibbii ɗum ɗon kadi, a yahay kala ko humpoɗaa e ko fewndi e Adlama, e ko fewndi e aduna on journal, e kala ko fewndi e aduna on hannde, a taway toon, kono koye binndi Adlama ɗi winndi. So tawii a waawataa Adlama, a waawataa faama fus. Ɗum hay so a yahaali toon. A janngay, voilà. A janngay taw Adlama haalanna, wahama Adlama, yaha noon ka site ji. Bon, meɗen mari ka site anglais. On noon ko e anglais tun min winndata programme ji amen ɗin. Haray on ɗon ɗa waawi yaade toon, so a waawataa anglais on, ɗa waawi ƴettu kon ko winndi ɗon, traduire en français, ɓaa haray Google no waawi traduisude, onon a faamay. Site on ko winndenjanngen.org. Winnde Janngen on hara ko J waɗɗaa, J on. Hara ko noon winndirten ko latin. So a winndii winndenjanngen.org, www.winndenjanngen.org, so a yehii ɗon, a waaway humpitaade ko fewndi. Hara lowe buy no woodi, ko ɗo site ji buy no woodi hannde, fii ko yowitii e Adlama. Hannde no woodi blog ji buy sincaaɗi e nder ton, kono ko ɗee ɗoo woni site ji njani ɗin, ɗi ɗum jonni on ɗoo. Haray so o tigi yehii ɗon, ma o ƴetti rangamere makko nden, ko ɗum wiyetee numéro makko on, o jonni e ɓee woni ɓe Dalaba ɗoo, haray kanko mo yiɗi ɓaa haray jamaa on toujours no connectaade, haray woɓɓe yiɗaa déplacagol jooni, ko ɓe janngata kon fof ɓe yiɗi ɓe jooɗoo ka machine ji ɓe jannga. Haray so a jonni numéro ji ɓee ɗoo ɗin, ɓe wattete ka groupe ji WhatsApp, maa ka groupe ji Telegram, maa ɗum yaha anti ka YouTube, maa yaha ka internet, e tappa ɗon. Fii raɓɓinɗangol ma, so a yehii ka Google, a winndi tun Adlam, ko ko mi wolan maa ɗoo fof a taway nder ton. A yahay ɗon, ƴetta ka, si ko Facebook e ko ɗuma, jannga. Maa so a winndi ka Facebook Adlam, maa so a yehii Adlam a winndi ka Twitter, haray ɗum ɗon fof haray a waaway henndagol e tigi tigi jannga. Haray wota jaɓu wontirde e ɓoore ɓoore e telema binndi ɗin, wakkilo jannga, wakkilo annda ko woni kon nder ton, annda gunndooji ɗin nder ton. So a annda gunndoo huunde, wota ñaawu nde. Enen e Fuuta ko so njiyen, jama o ñaaway huunde, hara ɓe annda gunndoo mayre. Wota a wii huunde no satti a janngaali nde. Janngu nde tawa anndaa nde, haa nde ɓennda ka hakkille ma moƴƴa, on saa'i non jooɗɗaa ñaawaa, inna ɗum ɗoo no moƴƴi ma, ɗum ɗoo kelɗaa. Ara fewjode en, haray ko non woni kadi ka application ji, haray o tigi kadi no waawi tippinde kadi application hiiso on fii calcul. Haray wona woodi kadi application jannoowo kadi wiyeteeɗo application wiyeteeɗo Adlam Fulfulde. On non kadi so a yehii kadi ka Play Store, ka Play Store, ka Android, a winndi ɗon Adlam Fulfulde, ADLAM, waɗa Fulfulde, FU, I on ko union on, waɗa L, waɗa ka F, waɗa U, waɗa D, waɗa, no, L, L taw, waɗa D, waɗa E, woni Fulfulde, Adlam Fulfulde. So a ɗibbi ɗum ɗon ka Play Store, a yi'a ɗon application on, application ɗon, a jannay ɗon hoore ma, ko wiyetee auto formation. Forma ɗon hoore ma, janna ɗon hoore ma, a janngay ɗon binndi ɗin, a yi'a ɗon alkulle njane ɗen, e alkulle cewɗe ɗen, ko wiyetee majuscule e minuscule, ekkitoɗaa ɗon kadi winndugol, e no ɗe winndirtee non fow, haray kalfe ɗen 28, kañum e kalfe e ñonndooje ɗen, haray fow a taway nder ton, e ko honno ekkitortee winndugol, haray e ɗum ɗon tigi tigi fow a taway nder ton, haray kalfe ɗen wonaa ko satti, haray no hoyi haa feƴƴiti, haray inchallah o sonnaajo ɗoo, so tawii ɗum annike, haray o janngana en kalfe ɗen, gila ka fuɗɗi, gila ka A haa ka Ŋa, o janngana en kalfe ɗen, fii yo jamaa jenti ɓen anndu wonde kalfe ɗen sattaa. Haray kalfe halfeere be halfeere, a ƴettii nde, a winnday ko faalɗaa wo e Pular, hara no weli haa feƴƴiti, no weli fii no newii. Haray ko non on tigi tigi, haray on jaaraama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam. Ka hommbugol yewtere men nden ɗoo, musidɓe yiɓɓe, en jonnitay e taakamɓe men ɓen. Ɗum ko Monsieur Amadou Sadio Ba, ko kamɓe woni ko kippi ɗe baŋŋe ka DPE men Dalaba ɗoo, ɓe hommbana en nde yewtere. Aray on jaaraama, musidɓe yiɓɓe heɗiiɓe fewndo o saa'i ɗoo, o radio meɗen hittuɗo, tedduɗo, wonɗo en wallitaade e baŋŋe ɗen fow. Haray tigi tigi on, mi maraa ko mi ɗuɗɗina ɗoo hannden kadi. Kala wonɓe jentaade, kala wakkiliiɓe jentaade, jentora hakkil nde yewtere waɗaande ɗoo ɗen, haray vraiment yonii ɓe no on tigi wakkilora, no on tigi rerɗirana janngugol ɗii binndi. En anndii wonaa ka nokkuureeji tun ɗii hatti. Ɗii yahii haa hewtii science on tigi, tigi, tigi. Kala wakkiliiɗo ɗoo, o yi'oyay nafa. Haray hinaa fii o ko inneten ɗoo o génération fewndiiɗo ɗoo ɗii binndi fokkitani. Ɗi fokkitani génération ji arooji buy. Ñannde goo, en ndaaroyay tawen kala ko ko wonɗen gollirde ɗee ɗenɗe janane, en waaway gollirde ɗii binndi meɗen. No Alla waɗiri ɓee toowa ganndeeɓe, jooma jawleeɓe, wakkilaniiɓe ɗii binndi, no ɓe woni programmirde ɗii binndi ni, e nder ɗii masinji fop muuɗum ɗi waaweten wonɗe gollirde fewndo ko inneten, kala ko inneten technologie. Alla wallii ɗii binndi hewtii ɗon. Hiɗi gollireede kadi. Enen gollirɗen ɗi gollirte, en golliraali ɗi gollirte. Haray si tawi wonii on tigi sikkii kañum o feƴƴanii, yo wakkillin geɗalɓe makko, sinɗiraaɓe makko, Kamɓe ɓe heɓoyay nafoore ɗi ɓuri ko wonɗen yewtude ɗo kon. Ɓe iyoyay nafoore hara ko tabitunde, wano ɓe won fuɗɗinooɓe moƴƴinde téléphone. Hari o Android anndaaka, hari ko ewnoo tun, ko ewnagol tun jaaboo. Jooni non hino yaade tun, no yaade tun, ñande woo en yiyay kesun e muuɗum. Binndi ɗin kadi ko non woni yaarde. Ñande woo kesun yaltay ko waawata nafude jamaa on. Ñande goo haray en haajaaka e innugol bee si ko anglais si faamen technologie, bee si ko français, bee si ko arabe, on tawoyay adlamu on tigi tigi waaway en faamirde science on haa o timma e piiji kala ko yowitii e ɗum ɗon. Haray ko yo jamaa on wakkilo, wakkilina kadi. Nokkuure nde heɓuɗen nden Dalabaa ɗoo hinaa sottunde, hinaa sottinteende. Ko nde jeyanɗen hoore men. Ka suudu defte ɗoo, jamaa on yo wakkilo, seenoo ɗon, ɓe ƴetta numéroji ɗin, ɓe nodda. Men waɗa programme kala hettiiɗo yaha jannga. Sinaa ɗum no ɓe holliri ɗoo nii, no o science, no o développori ɗoo nii, no o woni e ɓantoraade ɗoo nii. Jogiiɓe téléphoneji ɗin, saɗa jooni ko o téléphone Android. Si faamaama yewtere ɓee ɗoo nden jooni, mo kala waaway jannude hoore mum maa janngande hoore mum haa tawoya vraiment nafoore nden alaa ka itti. Haray ko mi yamirta jamaa on kala jentiiɗo en fewndo ɗoo saa'i ɗoo, ko yo jamaa on jonnindiri juuɗe, wakkiloɗen ka meɗen ɗoo kadi, iwen e ndee niwre fii o adlam ɗoo. Annden kala ka yaarɗen fewndo ɗoo, sen mantorii o adlam, haray mo yoni ko mantore. Haray naa wonde makko ko hersirtee, ko ko tambitetee, wakkile, haray ko ɗum ɗoo woni ko mi ɓeytana jamaa on. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hoɗo jannga, kalfeɗen tun, kalfeɗen o janngana en ɗum. Mi jonna ɗi numéroji ɗi. Na mo mari poème, watte. E mari poème, ok, awa. Awa. Mo mari poème. Jooni mi ar, mi jonnito ɗiɗo kañ to. No ɓee ɗoo nde ɓe manno, ɓe waawi, ɓe jonnoyay ɗiɗo anndi ɗo. Yaaroya code. Min ni yaaroya code. Ɗi honɗum hara personnalisaali inɗe ɗen. Nodda numéroji ƴetteteeɗi ɗin. Nde ɓe ƴettoyi woo e ɗiɗo feƴƴuɗe woo, ɓe waaway humpitaade ko on to woni. Anndaa si faam. Jooni ko onon woni jantaade numéroji ɗi? Tawi ɗi winndorno, ɗi winndori. Eyo, musidɓe yiɗɓe, ka waynondirten ɗo, haray e no Monsieur Amadou Sadio Ba holliri ni, haray ɓe jonna en bagam mawe maɓɓe ewnorkoy koy fii yo waawu humpondirde e maɓɓe fii kala hatonjinɗo e ɗi binndi. Fii ɗum haray Modi Mamadou Alpha Diallo Petit jantanten. Haray ɗon miɗe ara seeɗa en anndu, jannooɓe lekkol ɓen no waawi wallitaade en moƴƴa no ɗi yaajira. Wano Yunusa Seeɓori mo janna Koolel ɗo école primaire, kanko directeur on. Ni, ni, ni o darino e hitaande feƴƴunde, o tawano e dartuɓe ɓen, o heɓi seede. Ni, ni, ni o heɓi fayɓe taweteeɓe e ngol dartingol wongol arde ɗo Afrique. Monsieur Touré kadi wonɗo directeur école on Petit, kanko kadi o tawano e dartunooɓe ɓen ko feƴƴi, o heɓi seede, kanko kadi o heɓi e fayɓe makko seeɗa waawooɓe tawdeede dartugol. Maire on Miti wano ko examen on waɗa rowani, Monsieur Ablaye Bari Lamma. Hari kamɓe ɓe waawaali binndi ɗin, kono iw ɗum, jiño ngon nanngi ɓe, ɓe wakkili haa hannde o application wonɗo Fulfulde Adlam, on ɗon ka Play Store. Ɓe rewi on ɗon hannde, ɓe folii moƴƴa hannde, ɓe winnday binndi ɗin, ɓe janngay hay limoore nden, ko e ɗum ɗon ɓe woni waɗde, ɓe kalkilta piiji. Jooni non, mi daro wano ɗo yewtere nden, mi arta e rangamere ewnorkoy amen koy, ko ɗum woni numéro téléphone ji ɗin. E arano on, 628 91 66 03. Hikkiiɗo ɗon on, 627 42 76 51. Hikkiiɗo ɗon on, 625 54 11 71. No ɗon kadi 625 27 78 96. No ɗon 620 03 91 21. Haray ɗee ɗoo kala ngal nodduɗo waawi feƴƴude, o waaway humpitaade ko yowndiri niveau Adlam on Dalaba. Haray ko humpa ɗon kon on humpitoto, ndaaren no duɗe ɗen yaajira ɓuri ni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe yiɗɓe jentiiɓe 99.1 FM Radio Rural Dalaba, hari ko e nde yewtere ko fewti ɗi bindi Atlam Pular wonnoɗen, ɗum ko alphabétisation no wiyee ka haala Faransi. Musidɓe yiɗɓe hewtuno ɗo fii newinangol en ɗi yewtereeji, Monsieur Amadou Sadio Ba, kippuɓe ɗen e baŋŋe ɗon ka DPE men Dalaba ɗo. No takko maɓɓe hari Modi Mamadou Alpha Diallo Petit Miti, ko jannooɓe ɗi bindi Atlam. E no takko maɓɓe fahin Modi Asidigu Fuutanke Diallo, kamɓe kadi ko ƴellitaniiɓe ɗi bindi, windayɓe defte e ɗin bindi Atlam. E no takko maɓɓe Mademoiselle Mariata Bari, ko lekkol jo ka collège Miti, wonɗo waɗde 10e année, e ko jannguɗo, woni deuxième de la République, e ko fewti concours bindi Atlam. Modi Mamadou Sadio Diallo, jannooɓe bindi Atlam, jeyaaɓe Oreyaare Miti. Maître Mamadou Paté Diallo, jannayɓe bindi Atlam, jooɗiiɓe ka saare Dalaba ɗo, ɗum ka commune urbaine. Haray musidɓe yiɗɓe, meɗen tanƴini mo kala waawi humpitaade nafooreeji ko fewti ɗi bindi Atlam, ko honto ɗi fewndi e aduna Allah on, ko fewti ɓantal majji. Haray mo kala miɗo tanƴini e waaway jiñude battane ɗi konnguɗi ɗo, fii yo kanko kadi taw wontir ɓaawo ko fewti ganndal ɗenngal makko ngal. Haray musidɓe yiɗɓe, ko haawa ɗo waawaynoɗen ardude battane o émission men ɗo. Inchallahu e sahaaji arooji kadi en yiltitoto tintiden e woɓɓe e maɓɓe ko fewti fahin e alphabétisation bindi Atlam. Haray on fof mo meɗen weltani on, meɗen jarni on. Jooni noon wano émission ji ɗin ga, émission ji Ceerno Omar ɗin. Anndi ɗin ɗon alaa date. Ceerno Omar. Ceerno Omar. Omar Bari. Ɗi Omar Bari. Ɗin ɗi waawi tabitude. Émission noon